Hande be arbe fubbi do tum be lutti e didere nen do pay ko dido jiwbe oya ko biddo bilgisa debbo mo me yede daga sare do oya ko biddo mamadou aliou koba hodo be hollande do oya no jogi wano duubi jeetati oya no jogi wano e jene ko parti de ma 13h han 15h ko don du wadi de didere do be arbe fubbo do ndungu fo me radi ke be do ha me ronki kono ko pong on kali tru pong joni be arbe fubbo do men radobe men piya be hamer ronka men tori non autorité on haray be aru be kaltana men dan diam be wada pon fi pay ko koyno mayde do joni ko be do dido non fuddi feddino do haray yo Allah yafo be bon e der dun don e haray toujours e nangay ka jassa ka ko ndiyan dan arata kala do be aru be fubbo do wano e vacances on ko wadi yo pellel yero sidi jagisa ka men do fo be aru be fubbo do haray toujours meden tori lambe ben surtout au préfet wondo do feondo saido ko do ta itir tawaya kakan haray yo be arbe kaltana men dandiyan do be wada pon e fe gouvernement ngombe wada pon jama ngombe ba kallumbire ndiyan nan harasi ari ilay fetja sina dun haray dun do su fuddi ma fuddi ke may gol do wana be do di do no be mayri do ni yagginta pay koy koy argol bay pay kun kan ko dayu dum jandube be ngara ta fubbo kono men gerdino do hamer ronki haray dun no feddir wano do ni hande fureji din jawnama do di didi haray docteur be bay e gardi be ben hewti be ndari benni be docteur be hewta ndara sitay be fubbi e ko honno maasi ko goddo woni sabu no tandina non menen wonu be do ben men ranno ko himbe ben hameron ki bay ko aray tum fubba goddo ala jeden si be wi ga be jangata ton be yata jangude be ara be suudo ma be ara be fubbo do ko bay ko aray ko ko be ardata ko ko koy humpiti be koy pay koy dum ukki kender do koy jawali be wadi haaw jama on ari ndari ha be noddi men kasare bay menen mede yeeda ton e biro diwo go ben o yakadino hollande do fonu kasare après be arbe ndari fure ko joni hettido haray ko wando non fejjiri torama yarlama yo Allah yurme yafo be are menen tori autorité on yo be itamen o pon ko gal do ni corniche wangal nankal ka jawrte do ga kono dun do ka kaluno do men ronku hettugol lawol e no dum anno bay jama waata gollugol dum do besa ko gouvernement mi humpitori non mi nodda mi yeta mi ari mi tay ko non woniri tay be jawni pay koy koy on say police be wi joni men be noddi zizi noddi be kalaftani be ari be ndari be holli be yalton batte hay fus ko barmina ma ko piya be jonniti fureji di joni men natto fami on wattina teso ko on ko mo duubi jeego o yaw mi faamaari e duubi makko njanon kono ko wondo wadde 5e ane ka l'école gosse ka l'école Elaza Ahmad Bari on non ko non woni wadde 5e o da ko ka du non ka semisel to on non woni o yakko Idrissa Bari o yakko nene Mariama Diallo yalla hinno be yaafo yalla yaadu be aljanna nene kadi yalla huuren ko yaafo ren bari kun fa kun Allah salli ala Muhammad salli